Ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KZS entreprise ɗillowo e jeeyugu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji laaɓɗi jobɗi mum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS jehen an to gonduɗa ni min komi jaltuno an a yaltino de bone ɗeɓi wadde je caggal ma bone waɗi ni nane bone so guero so wona guero nane tawi Samba ne woni nder toyel ene ñama maaro Samba o yalti noddi Samba o yalti tan min kam itti kam e sama o tan ko nande goɓɓe pette goɓɓe ha o ɗeɓi warde hen ni kadi Samba ko guila hanki wi kam mo sellani ene wonde reedu mbimi nanɗo ɗo no Allah wiya waɗa wiya neɗɗo waɗi ko wawa aada sellani ka hor fada ha cella yettima tan aɗum ga argay mbaɗɗa tan piya aɗa fiya ɗum goɓɓe kadi ɓiɗ suko wona no ni foti wadde rede soko needi wona piggal par ce que wona mbabba wona dammuhol foti ko waajede soko wona wiide tan dolket ha te kadi min ngay ɓuuri aji fof ko moole neɗɗo suko mooloyam kadi min serni mon ha paari Samba ni mo heedi caggalam omo ƴetta kadi mo tolni ɗum goɓɓe neɗɗo so moolimi yoppe ko neɗɗo so moolimi neɗɗo moltatake ko min noon o yilloto o yiɗi ko min o yilloto par ce que so neɗɗo moolimi ma neɗɗo molti yeeso ma firti ko jawiɗoma ko min noon o yilloto so renta ko yiye o heɓat kam mi nani haala ma way sindo ko sagam jalta hakkunde yaro e Samba ko neɗɗo e jignaɗo mum noon hoto eto hen naata te sika renade ha o andi ina laaɓane kala de lappi Samba ndilla walla ɗum mettuma o wontamaro kujam kala de yinma heɓma rewma e ngel ɗo cuklel mi haalanimi ɗum noon Samba ko mawɗo kilifa ko heɗ ɗum hoor siko bamum ina haalda mum dal sindo ko saka mana atta hen Samba sellani min hay soko min mo sellani simi horra saka noon sugo reedu musol korko jam baɗa ko baraji dam wayda sa dañi hen ko mettuma kadi wat feere hoto yero andu suko lappi cuklel ngel daña hen ko mettuma an oɗo américain oɗo na goto moɗo kellifaɗo garɗo waare mum heɓe ɗon ɗo horra oɗo suko tokos o ni woni min ne jettindimo saha Samba de mbimi horra mbimi koto forcere ɓiɓɓe mum ko mbawa oɗo diine ma woni oɗo diine ma o immi koko tubakoɓe siko weɗi ɗum diine makko majjo ɗum ina jaɓane wawi an a siwa yaltu oɗo wuuro ɗo gonɗa diine julɓe diine l'islam korka ma mbaɗano mbanoɗa kaɗa ɗo kannoɗa gacca ɗumen ɓe mbaɗa koɓe ay sar puniɗo ajjor so neɗɗo funima ajjor so tawi a wi aɗa waɗa galle e ma galle ma kuugal a waɗat a fondat foof yo fot kala ni yero kam aduna ɓoyata juuta ha fotda saabu wonɗo so kene yahay ko guuriɗo noon wawa woñtu goto acci ɗum hoore mum nde so renta ko heɓat kam ɗum hen mbawmi andidema so rentaki tan no heɓat kam par ce que so tawi an aɗa ƴetta baɗira guelam aɗa fi ɗum yesma min sa fiiɓe fi ɗum kono neɗɗo so yeehi ha molima tan a hoto moltu ɗum so oppani noon moltude Samba caggalam e o yiyata ko heɓat ko boni o andata jikkam oɗo sabi Allah hoto naati eyyi o andata jikkam o min dal min ka korka min ka najni kam an a horat ñalla hakkit ñalla e duko mbara Allah ma jaabo ka korka kadi minen yimɓe maayi
hadan pourquoi ado yemu yo sort kiloji didi libar Samba kiloji didi tan ara daro kiloji didi tan bi man mati kanko humtota kiloji didi libar fa lakara ka kordo mbiya libar ha ngada do libar tan mi wara mamma mo horani hembude ful nyam ha ngata do ngada libar jewa imbe sido wasdo jomo yero amber dini ma o kam kanyum wadi ko ton moy kono gouvernement leydi ndi don ni wondi rewri ha ko beedo yo keb yo jingal be ga yo jabbe woni goddum ha ida hande ando wona no noir et blanc de dini ma wadi raciste de aha dini ma wadi raciste o ko halata ko goddum an sambo ko cugule toksel horani haddum horde ko de sellani no wonde reedu muso ana don do addi do américain ma yo bahal nan do tan halal yimbe kecce am gen am ni am na rek tan hay fef hay dara arsiren daro min a fontata kam ani bahel ma mbara kum no damol ni min a wawa fontade mi de jikku damul di do benen ha do e gallam min a wiyata kam ni jogirtumi gallam ou bien ne jogirtumi gallam ko min totti reta dépasser anna pamino mbiru mamin haalde mawne no haalde mawne mi do lokata kam min buru yaw min bandiyagal ma fuuti fof min nani ko ngonono da ado wujji be bali fof min nani min ko gujo ardo fo ma dum sosan buni we mi sosanani mo ko gong no foti laabi o nanga ton no foti laabi o nanga ton hodo no foti be bali an gujo no wawi tottude information dewde lawol anin gonga ko Allah jeyi yero yero hor wiye hor ko badda ko wa hon don lehel ko minami yenna mi lehel mi won ma ko boni mi naada kimani sa wi kam lehel mi won ma ko boni ala wayno tagare weekend ni ke wada hangi do hore an je gallam an ari nyamine ari yarne a halani jar jofa wiyani jarama wiyani haydara dum wona ndam kala neddo yehi ma nyamma yar hundu ko Allah feeti fo wada en gawri wala wada en lesde so neno tota amon lesde gawri fof no fodi ko sukkude hundu ko makko mi mami no regla américain ko miñam no wiri ran ko bingel ma sangba ko bingelam worum on bor fodi neexdem ay sar hor jinganam min no ndemi jaw mi nyama ko belami bima mi nyama ko belami ko mi tey kala ko nyamar ko arsugam so tawi dum non a wiata Allah so tawi ne adda ka arsugaji horo rennin arsugaji meddi horo rennin horo adurna yo joñanam pangi ka arsugo ba arsugam woni arsugma arsug ay sar nen do mi ko arsugam nyamar mi tey mi wellata ko henni sa andi dum kadra ko Allah de halte Allah gaddude rennin arsugam mi Allah mo biya ko ana kay hol gardo gallam hol gardo ko nyami do an bari ala bandirabe wodde ala bandirabe wodde min tan o dañu non anani ala bandirabe wodde ko Dakar fof oro galle tan ganduda da yero Dakar ha hawri min tan o dañu do Dakar ha hawri ko min tan o den non o foti sukkade hunu ko makko ko anani way ko baadi min lohra kam village billahi lohra kam walla Allah na seedi sa lohi kam Allah na seedi min waaw ma pedeli ma di kan wonde kala mo ete ko min waaw ma Allah na seedi kas de gel ma do en way comme na yam yerde ndiyam ayo kas de gel ma way de comme na yam yerde ndiyam doni jettata ko relo o comme nan do ko boyde kas de gelu jimim kono min non kasara gelam non wona boy nande jikkam boy nande jikkam continue ara haal mi wopani est-ce que en dañi korka enen en dañi ko o wundi ko murtude la ilaha an halante mi jogo mi gallam hay so galle ma so tawi gonga ko Allah jeyi so tawi a wadi ko Allah rawol min kalante min aysara adade gilna mi halde mam bima mi o mi halantumo gonga halantumo parce que o so halna ko gonga halne fenade way ngoppen o hore welne ha burte gonga Allah jeyi min hay so mi jodi be galle ma be so di taw halante gonga est-ce que wodon dombi o hol gonga mo ganduda an on domdani hol gonga no ganduda ne nyahano da natu ken ne nangada en 2092 ne nangada 92 na wana kalta e wuro jawge to mimi wuro jawge ne nangara do ne est-ce que haali gom hol anar wawi haala ndebi gom haali mama te 92 ne nangata ma ara diwi galle jana ara jaha yo natu yo onon ma haala est-ce que haali gom hoko kalda wana bida ka talli an kam bur hirsnati hol yon anara ngujira so na nyebbe hol yon mimi ni nar do ngujinda yenden do ngujinda ko nyakuro fayda on gandu a heydani am ana heydani dom da nyebbe nyenden mo ngujinda den vila mer jeew nyebbe umani joni mur way namdade ka gor
duhim duhade yes non c'est duhim de gile be duhade den duhim duha yes non mi yani gile mi man so taw duhim gile den be duhade ana fof kala ko bawda hala dum so taw ka gorko duhim tawam bowal tam warani mamma foto yahde bare cuglañ ko ñen arande o warane en tam ma foto yah mira so taw duhim tan arga o wanane jamiar jamiar nda mi kam yetima arga arande ko yidi taggo korko mum yidi arga ni hen berne mum de welani arga yaro wana ba jamiar o hay gotto waytama non mi ka gor duhim kay jarani duhade wana gorko ni mi jodda jo mi tan arande bi ma mawni gina foto hal kal mayde ger ko mi duwante gara anda dum an kal mayde ger ko mi duwante ar mayen libur maw an jehen mayen an jehen mayen ngal fuf wana ka jiru mayen an jehen mayen minema ya comportement jehen mayen ya o comportement jehen mayen yo so mi ubatama tan an boisson ar jehen mayen artir dote ma de ngar ni yo forte lay dote kawma so taw ka gorko tawon do mi ngira dote kawmum mi dote kawma ardo so taw ka gorko an ni e gal tay jarani yer ko kangi dan bojidi jarani ar gay bo ay wonana way sababu ne ko dum ta hor way an yen an wala ka ko kesudo ay sa yimu bayani ko boji gacce parce que comme noddu de ma jabani ardo so ko boji gacce nangi bu ardo so mi kasta biya ma ar walla ay min ñaagi ma ar